KAH ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KAH keba application ma posma tekka kopreje pofta KAH Gannde ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KAH ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KAH ene jogi ko ustantuma to bange gagnari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KAH ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KAH njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma. On calminama yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gone mum en garti ɗo e jewte men fina tawa Gannde mamiraɓe men e mamu men ɓe ganduɗa gollima golle joɗɗe baɗɗe fayida won hen jeehi yo Allah yimaɓe yafoɓe hanaɓe aljanna won mawɓe heddiɓe yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane Allah hokka suwaɓe janggude gandal ngal heddo e mabɓe hande noon wona suka gadduɗen ko mawɗo e mawɓe ɓe mbiyannoɗen ɓe mo Allah hokki judde balɗe golliɗo golle joɗɗe golle baɗɗe fayida e Gannde men fina tawa wiyete Samba Jumel KAH jeeyaɗo diwan Jolof mo ganduɗa koye hinde bisnaɓe jeeya mo ganduɗa ina tawe yang kono tawe e dara Jolof Allah addimo ɗo hande ko enen jiiloyimo wona kanko ari wona arde yobde ala ko yiidemo e nandemo e andude gandal makko e famde holi kanko ko mawɗo e nder mawɓe golliɓe hanki golle baɗɗe fayida e banggue gandal ñaaguiɗenmo yo ar ɗo mbaɗen cadeau no buuña fin d'année l'an 2023 o hokka yeɓiyankoɓe Piindi TV Alaji Samba Jumel KAH calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wandiraɓe mi salmini on inde mon jettoje mum mi salmini on gen Sénégal naaɓe mi salmini TV Piindi TV ɗo ha Dakar mbeɗa juuro on mbeɗa salmina on yo Allah hokken joddi balɗe moƴƴude battane a hitande nden yo Allah hokken ndam a yanede woni amin Abou Diop yo Allah teddinmo teddin laamiyankoɓe meɗen yo Allah hokkuɓe teranga teddingal Allah hokkaɓe ndam a inneyomo inneyiɗen amin a jarama Samba Jumel KAH e jettimama Samba Gourɗo ko addi neɗɗo naata yewtere nde KAH ko ganduɗa ko moftude halis KAH ko moftude kalis nde Demba Ka ODK waɗani bandiraɓe emin mbiya bandiraɓe Sénégal Afrique yoɓe wimi e wimami goƴa natti jakri iwi en dañiɗo moftan kalis men tawa ina hisi ina laaɓi nelda joni yetto joni heeɓe joni huutora joni saɗa jogui KAH mboɗo jogui KAH sa neldi kam walla tirima a yoɓata mi yoɓata saɗa jogui KAH a yeehi e ODK a yeehe jeeyirɗe ɗe ODK jogui aɗa ustana hen ko heewi ɗum noon mbiyen Demba Ka balluɗo Sénégal naaɓe walli caggal leydi naaɓe hade men wallude goɗɗo ballen balluɗo en darde makko no mantini golle makko no mantini woto tampe jeehe Play Store mbaɗon téléchargé walla nokkuji ODK son namnima on kalane uddi toon compte kalisma e nder jiifa ma e haqqille ma e ɓernde ma kutorɗa no jiɗɗoɗa taw ala hay caɗele a wiyetake réseau ala a wiyetake machine ko waɗi s'implanté ala jettoɗa joni keɓa kalisma joni naftoɗa joni gadda joni mofta joni wona e kisal duumigal Demba Ka ODK KAH joli jaaden hen on jaama hoolama koye Piindi TV noon Alaji Samba a heewani arde Dakar amin gandi no feewi kewɗa wonde ko ɗo wiyeteɗo yang walla Dara Jolof haajuji gadduma min ñaaguima yaarɗo gueɗe nanjirmi namnadema namnal gandal ngal koko wiyete ko ngaagu no tampini yimɓe no feewi te heewɓe ndewi ɗo o won dañɓe hen wone kono ina heddi ha joni ɗeɗal keɗigal ngal koko faade dabare ittugol muɗum neeɓal ngal koko faate udditare tataɓal ngal neeɓal ngal koko faate moolare to banggue ngaagu beelon ko Samba Jumel KAH waɗata hen eyyi alhamdulillahi rabbil alamin ina wayi kono kala ko mbawɗa yi ko hoddire Allah gorago Allah hin kam ɗum residi ko ɗum tawal tawmi
te Allah hokkimi hen kadi gandal ha moƴƴi Allah hokkimi hen yanede woni gorko fof mo ganduɗa waɗa horndira hoore ma hakkude ma joom suudu ma mi siwama namno ndeg armi tottuma kumpitɗa mbaldiya sohnaji ma safi ma arta am nder jamma mbiyami ko mbannoɗa fof ko woodi te ma wonama duuɓi sa renaki han taw wonta hortan joom galle joom suudu ma welta ma hen dañɗa woni mbiɗa tan ɗo yoɓani yo jannum a mbaɗna ɗum ha yiya yoɓa mawɗo Samba beele ɗum no holni sabu heewi wannaɓe ha jii wooda yoɓɓe wooda hen kadi membotoɓe banggueji goɗɗi donc andude holto sababu o ummi min de ko mbaɗanmi ko hen sik tawi Allah nelaɗo Allah haaji ha joni mbeɗa wawi neɗɗo wonta soknaji muɗum ara mi holla ɗum mi totta ɗum mbi ɗum suudan ɗo ni yaha naato gonoy toon rapidement ma yiya hoorem ko feera yiya hoorem wawi won dañ duuɓi capanɗe jeeɗiɗi mbeɗa ɗum wawi dañto doole sappo jeetati ndungude dañ ɗum de ko waɗatno ko ma on waɗ ɗum ɗo ma waɗ ɗum a jaama ngal ɗo namdal wayni ko faate dabare gila e hadde dabare ha ittugol dabare beel kongo mbawɗa hen eyi somi hawrita neɗɗo dabraɗo dabare ko ɗum gonga taw ko ɗum bonnere neɗɗo fof bonnaɗo ko bonnata ko neɗɗo ɗum bonnata pucci ɗum bonnata galle ɗum bonnata jofndi ɗum bonnata fof dabare moƴƴani Allah yiiɗa neraɗo Allah yiiɗa is koko waɗate min komi bisnaji yumma yo baaba ɗum tawal tawmi hedditi ko noon dabare fof tawmi ɗum ittat kala dabraɗo somi yettimama sa yettimama ittanma ha laaɓa Allah hokkuma jaam te neɗɗo wontama hen dabru dabare noon hin kewi façon neɗɗo inma dabrata cenƴɗe fof dafruma hakkille ma dafrirma wursig ma dafrirma kattande ma dafrirma ko heewi dabare hen kewi no waɗata neɗɗo isi noon galle hina dapre bonne oto hina dapre bonne fof hina dapre bonne isi min kala ɗo garmiɗo bonnere woni urat kam ha mi anda bonnere nani mi ittata laaɓa mi weddi yo ladde ƴeewa hoore ma ƴeewa no mbanoɗa hanki ƴeewa no mbata jangga no mbata ɓaawa jangga a jarama waɗa saaha wiyoɓe ina itta dabare ɓe mbiya kañum ne hoore mumen dabare ɗe jaggui ɗumen joptoji jaggui ɗumen beelan ɗum heɓta kom elani dabare sa itti sa wottu neɗɗo sika itti dabare ɗe ha laaɓi sa wette ha ñaan hoore ma waɗa dabare ɗe baklitto ko ma ɗe baklitto ɓesgu ma isi noon hina waɗi sadakeji gonaɗi nder hen sika waɗi ɗin sadakeji a waɗi poɗɗan ni waaru dabare ɗe gaccanma gacci on mboɗi jaggi sowe maɗo neɗɗo hina yana hin wiye ko kangaɗo walla ko mankuɗo walla ko ɗum ndeg ko ɗum dabare jaggi ɗum tan so jaggi ɗum ha keɓodema ɗum ko ɗum boni moƴƴani wadde firti so neɗɗo naata e ittude dabare yiya toon wawi faddinde hoore mum tan kala mbo wawa faddin hoore mbo wawa ñawdo ala ñawdogal hiɗum wawa ñawdo hoore sa itti dabare mbattaki ko hoore ma ko ɗum ittuɗa itta junggo ñam mbatta nana daba kala mbo itti dabare yimɓe tati a dabri hoore ma sa a wawa ala ñawdade hiɗum a jarama ngani koyte ko udditare fulɓe ne gandira ɗum to banggue leɗɗe ha tengte bisnaɓe an Allah wonima duuɓi kewɗi beele aɗa golla ɗum Allah hin waɗi neɗɗo fof mbo garimi Allah hinen waddi worsigma hembo uddi mi holluma joni ɓoyade min ko kollatmami komi hollama tan jiya eyi dañal ma uddirɗe ma kala worsigma manque hoore ma hay mbala o worsig sik Allah waddi en mi ñaganima mo tottima ko tottanmami ko danayal ngal joguimi dana wat tal daña poɗɗa ko dañ teddan poɗɗa ni teddu ƴeŋaran poɗɗa ni ƴeeŋu eyi to banggue moolare ne heewi ko neɗɗo o uddita ha gassi dabare muɗum itta ko wonno e ɓandu mum itta ha laaɓi yaaha kadi arta ɗum firko taw ala moolare walla ala ko waɗana eyi ko ɗum neɗɗo mo ganduɗa o safrima daña ha heewa i safraki hoorema ɓen doganta ko jawdi ɓe goppa koye mumen jawdi noon ni gonɗa ɗum dogan dañ hoorema ha gasnade mbawa dañ jawdi sa dañani hoorema a dañi jawdi ni gasata a dañata hoorema daña jawdi ma mooloɗa tehet kala sikaɗa moolo moolo tehet sikaɗa ɓaaro ɓaara ɓokki sika ɓaarima tiiɗani yata ɓaaruɗo tiiɗi teddaɗo tiiɗi jokkoɗa no feewi te kala mo jiiɗa hina raniwi lowtima dañyal ha gasni liggey foof teta ɗum ƴeygol fof teta ɗum so yi neɗɗo jogui woni gagne tan ranwani kala mbo raniwi gagne ma hewata dabare ma kewata kala mbo lowti dabare ha laaɓi lowtiɗa dañal teeɗa jawdi ndi hay goto dabare ma mbeɓata sa dañi jawdi noon a ñawdani hoore ma an a siwa dañi jawdi taba dañani hoore ma Alaji Samba onon e saaha moɗon nde janggoton gandal nde e gandal joni ngal ndeɓe sertude en jii sukaɓe hande ɓe hewani jangguɓe a yanat tan ne jogui oto
walla jogii galle wiye ko leɗɗe waɗata tan joomum naati tawa janngani ko kalta faade ɓen kala mo jiiɗa hino woni neɗɗo mo ngannduɗaa ko joom jawdi hino wiye ko ganda te noon ala gandal hino waawi dañde nayi daña baali daña kaalis daña heew ɗum ko ɗum jamfu woni nder on ɗon ngalu o mo dañata wallahi mbala batti ko ɗum gacce tan neɗɗo ƴetti waɗe hoorem ko ɗum gacce neɗɗo yo liggo gandal yo janngu gandal ɗe huutoro gandal ɗe dañ jam siko neɗɗo liggori ko wona gandal hino yiilo no dañiri te wona gandal ɗum moƴƴani yo neɗɗo dañ gandal haa gasa dooro yeelo ligganode neɗɗo sa ligganima neɗɗo ala gandal Allah tottima worsigo ma Allah itti worsigo mum a dañi bone ɗum ɗon yawtata wallahi sa moɗi nene a tuuta a moƴƴani dal ɗum min mi jaɓani ɗum minen de min janggata gande min janggono ko gande ha heewi min joɓatno jawdi amen walla min ndemanma walla min gaynanma walla min gasanma ɓulli walla min tarbiyo ko ma ha min daña gandal min noon komi tawɗo ɗum ƴetti ko ngelli komo dojemi taw mik gandal ƴetti ko koli joogu taw mik gandal min ko musum ɗum dañmi ɗum han duhol janngoymi ɗum ha dañmi ko hen hiɗum fof ko janngumi ko babam hin kam doy isimi yawno ɗum janngoymi tawmi ko yayam hin kam doyno taw jawmi ɗum janngoymi jamide seere mami dañ hedde temedere ceerna quelque heɓe kam janggena gonmi ko gila kurko ha mawnu ha gummi gandal kala ko mbeɗma totto mbimami ni watte mi janggeni ɗum hanki tawmi ko noon wa'ata yalla yo ɓeyda jogui sukaɓe waɓe mi yiyani hen gollotoɗo beele sukaɓe maɓe won hen mo jangguinɗa mo cikkuɗa ina wawi lomtade ko mbatta sukaɓe ɓam fof mbeɗa jangguinne si lawol hen kam haaɗi min tottude ɗumen taw liggorgal haydara kala hen ɗobbuniɗo woto ko Allah risnuma gandal ma is noon ko ganduɗa ko nena siwa ɗum jawwade taw min sukaɓe ɓam hina hen waɗi hewɓe ɓe mbaali yiggenale ɓe kasna ɓe mbaali toon gonti ko mi jii ko yiyete ko toon ha ɓe gasnimi garten nder wuuro he ɓe jowɗi ɓe ndeeji heɓe paadi ɓe siwaɓe tottu yamtode ko saabi fulɓe no mbiyatnomo daña duuɓi capanɗe nayyi hokkatake gandal beele koɓe daña duuɓi capanɗe nayyi walla ko yemewa ma woni suwaytade ɓe eyyi aɗa andi korko sikki dañani duuɓi capanɗe nayyi sa totti ɗum gandal ma wat ko boni ma fijir hoorema debbo sa totti ɗum gandal ma wat ko boni ma fijir hoorema wo janggin ha gasna mofta jagga ha yawmo foto ti totta isi noon sika janggani te noon duuɓi ɗi timmani toon ko bone mbaɗɗa taw korko ala ko riwa debbo ala ko riwa ɓen ɗon fof sa janggani nen suuɗ a janggin ha ganda jagga calɗa ittu bari ko totta ɗumen tama mbiya ɗumen paade binda ha gasna gandal ngal mofta sika Allah ittima ɗon soɓe doktini toon mofta tan maɓe taw ko naftorde nden jangguinɗa ɗumen ko ni ɗum warate mawɗo Samba namla cekkital heɓe ne mbiya jeeyi tawanima da tawanima yang mbiya omona Mbakke omon Touba omon Ndiayam omon to omona ga beele ko ɓen ɓurɗa wawde ligganade walla ko ɓen ɓuuri sohlede ko joguiɗa ko Allah waɗi ko ɓen meeɗi ɓen heɓe meeɗi heɓe gandi mbeɗa heewi ko liggoto mbeɗa heewi ko wonata Touba walla mi won Ndiaremi walla mi won ladde liggorgal am fof noon ɓuuri amde ko ɓulli gonɗi ladde min ko nder ladde he ɓuuri mi wawi liggade tabi toon ɓuuri la ɓuuri mi suus eyyi tabi casuji wanɗi liggoranmi doole ɗe liggoranmi ɗi mbo kattanit taggo doole taw mbeɗa weeyi mbeɗa weyti mbeɗa toon liggo mbeɗa jooɗo balɗe 5 6 walla yontere mi ñamani mi yarani taw mbeɗa woni e nder gollam welimi tan ko liggode nde jiɗmi liggey fof ko yo Allah hokkam hen yanede woni a jaama mawɗo Samba Jumel ka so ela konngol joguiɗa faade e bandiraɓe almuɓe ma hooliɓe ma e kala saaha ina caɓobina e maɓe mbeɗa tori Allah neraɗo Allah kala mbo Allah waɗi mbeɗa min kutodira yo Allah hokku ɗum taw ko janede woni kala garowo am yo Allah hoddir taw ko mbeɗa jogui ko safrat hajuma amin te mbeɗa tori Allah neraɗo Allah enen ɓe liggotoɓe foof e nder Sénégal yo neɗɗo waru saabi Allah neraɗo Allah liggoro gandal kala kaɗa liggoro aɗa ñaago Allah ñaagor ɗum gandal kala kaɗa ñaago Allah ñaagor ɗum gandal sa ñaagori ɗum gandal Allah tawma ɗo sa ñaagori ko wona gandal a gumani ko ñagorɗa ko wallahi hay sa dañi hen aɗa andi jawdi ndi hesata ko ɗum bone yo neɗɗo Allah wurto neɗɗo a dañde ko gandal moƴƴi Allah ndewen Allah jokken en ɗam yo Allah yoɓam ɓerdam nden liggodira e nder nawɗam ɓe kutodira amin a jaama mawɗo Samba Jumel ka mo cuuɗi men e yang goto e worɓe fulɓe bisnaɓe kewɗen bismaɗo ko sukaɓe kono eɗen gandi wonko Allah hokkimo juutde balɗe e moƴƴude battane tawi ne gollo golle baɗɗe fayida no feewi omo tawi ɗo dara jotoɗo galle makko ɗon Ali Fall jogui caméra o kanko montata gueɗe Abou Samba Diop yesso ayaw ngo ko ɗo katen ha lawol gongol e jewte Gannde Baleebe so jeeɗo ñaawi
KAH ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi ceerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KAH keba application ma posma tekka kopreje pofta KAH Gannde ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KAH ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KAH ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KAH ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KAH njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma